ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to botanda tagu talla maka dogu gori lakke melga Mauritanie melga Mali diboli ko on waktu yoni hato seleng e nder duɗal ceerno Mohamed Sega e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal batu jagorɗe hanki gadiɗo e 2023 hoorejo leydi ndi wakkili wonande hoore jagorɗe leydi ndi kame gouvernement mum kala nde gartata ya catal hey dawñi beele sukaɓe mbawa iwde e jonde wasama gollago to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi Mouhamed Ould Abdullaahi Saar holliti kikiɗe hanki o haɗama yaltude leydi ndi ɗon ɗo fano to bowal laaɗi diwoje haɗimo ko police jogorɗo nottade tribunal mo Nouakchott ñande 11 anduɗo hen lewru ndu gonɗen to leydi Mali hoorejo leydi Togo jillumuma hanki kene foto wonde waktuji daɓɓi toon to galle Kuluba hakkude makko e nando makko colonel Assimi Goïta ko jillu golle kame cehilagal ɓe kaldi toon ko fate banggue koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire nangaɓe ko e nder leydi Mali to leydi Guinée Conakry tribunal mo Kindia ñaawi hanki gorko bannoɗo askida 9 novembre 2022 ha yooɓi pittali nogas e tati duuɓi 5 e kaso taw jomum yiyata nangue kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Ghana Burkina Faso RD Congo Guinée équatoriale Somalie ma en jaa ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a ittata hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe janti toon kala so tawi aɗa wondi hen jokkodira e tongoje gorel teya so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Gouriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗen gorel teya dañen jaam ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi joom lasrari laaɓaɗo ƴewgal sarukimo indema e inde nene ma wo haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi
ceerno jibisi joom istijab laaɓoɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala kono ne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guilay ɗanle ha tente on jeeyowo kala ceerno jibisi ne witti leɗɗe cafroje ko fate banggue kiis fibrom dogam cité kono ne kadi gonduɗo e erni e morita ha tenti noon on joguiɗo cholestérol kam yoga e ñabboji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno jibisi mawo haalane hen ko laaɓi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayyi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wiiri ni ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayyi rafi kala ceerno jibisi holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fouta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara guenale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete so tawi noon koye fannu ƴewgal ko fate banggue listihar ceerno jibisi kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko weef walla ni orange money so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani e ɗeɗo henna leyɗele ceerno jibisi ene yarliti ƴewande jomuma sa yiiɗi jokkodirde ceerno jibisi ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto noksoɗa base makko ene tawe to netteka woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande joyi siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique garde gola ceerno Habou Diallo nelde duwawa musidɗo men giɗo men sehil men woni Mouhamadou Ibrahima Sow mo Madina Gounasa ɗum ko caggal subaka hande o jaltugol aduna jinnaɗo makko gorko jaynde weltare TV ene wiya tan yo jomiraɗo yurmo yaafo on kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabruji men e ɗemngal pulaar batu jagorɗo gadiɗo e hitande 2023 hoorejo leydi Macky Sall yuɓɓini ɗum hanki to galle lamorgo to on batu noon wa arti e erade hoorejo jagorɗo woni Amadou Ba kame gouvernement o kala nde mbattata haqqillaji men ɓeydo sembolinde catal hey dawñi ɗum noon ko gollinde sukaɓe gendi ndi ha giway jonde moni kala iwa e jonde wasgollagu nde tawno sukaɓe so keblama goto kala dañiɗo dilli tan ma dañ dilli kewde gustiɗe kono addi ndeje tan ko moni kala wasde dañjiɗo dilli ɗum noon e kala saaha ne addana ɓerɗe hewde ɓene jogui ɓene ngala taw kadi gendi ndi ko enen kala jeeya ɓene toɗɗa ɓe toɗɗaka so ɓooyi tan addata ko gañgu ɗum woni ko tijanan wiyanno ñama ha kara a noddani ɓen heyɗuɓe gayna mbiya ngare jewten holko jogori addude ɗum jeeyi sababu ngal catal wo lawɗi ni nde ɓe ɓurata ɓattitade ɓesguji leydi ndi ko fate kasdi noon woni luwasa eɗen gande leydi Sénégal ɗiɗo henna duuɓi kala koko ɓeydi sattude e nder gendi ndi ha tenti lamorgo leydi Sénégal woni Dakar kala galle mo jiɗɗa luude so tawi tan a haalnama coggo mum ɓuuri jobdi maɗa ni haalaka noon ko heddi ko wayno lebbi tati lebbi nayyi lebbi joyyi lebbi jeegoma
woni hen ne namdo ɗum ni avance taw ganduɗa an hoore maɗa jebdima wa yobde hay lewru wotoru haala kani ko namdeɗa ko ɗum jeyno sababu hoorejo leydi Macky Sall 2014 o umminino nden toɓɓere ngam yidde haɓade ceergol kasdi e nder Sénégal ala kala ko laatino hen caggal mum noon ellema wi koko ɓeydi waɗede ñomre e jeyge ɓeyditi ko ruppitade ɗum jeeyi sababu mayirɗe 2022 kanko mawɗo leydi o ƴettino peeje mawɗe no fewi haɓade cogguji gila nguura ha e location kala ɗum jeyno sababu ustugol kasdi jogorno fuɗɗade koye ndu lewru janvier 2023 ndu gonɗen dittinama ha lewru fandu ndo tawa kadi gouvernement o ɓeydima heɓanade ɗum Touba finoɓe nder ɓernde Touba oɗo saaha ko goƴa mawka woni hen kolliti ɓerɗe ndeeƴi woni hen kolliti ɓerɗe darima ha tenti noon ɓen woɓe yeyde jamma kolliti natti yiide hay goto ɗum ko caggal nde Touba e hoore mum kame bakke heewi wuyɓe kame viol e gueɗe goɗɗe kala kame business uji ɗi andanaka hay seeɗa khalifa o noon ƴetti feere mawde no fewi beele wuuro ngo wonay ndenka e kisal ɗum jeeyi sababu o yewi police diine mo Touba ngam addude police kame ballodiral gendarme ɓe gendidi ko ɓen goni ñaaƴoɓe nder wuuro ngo so hiiri tan moni kala dogada hoota galle mum nde tawno so hiiri ka namdeteɗo to paaɗa ɗo giwɗa ko gummaniɗa kala so tawi a ala hen hujja labɗo tan mbaltoyta koto police walla ni to gendarmerie ɗum jeeyi sababu noon wonande kene tolno e nder balɗe tati tan capanɗe jeetato e ɗiɗo naggama ɗon ɗo wuuro Touba ɗo hen capanɗe jeeɗiɗo e nayo ko affaire kayitaji woni nanguira ngam ƴewede kayitaji mumen hen ɗiɗo noon ko joguino ko huuɗo bonko ko ɗiɗo heddiɓe ko yahoɓe tan e bolle puyɗeji ɓe kalani capanɗe jeegom e nayyi kayit woni kayit fenade ko nanga nonne kadi 11 oto wedda e fourrière ɗum foof noon ko addude jaam e kisal e nder wuuro Touba ɓernde nde ene gasa ngol woni go police wadde ni e nder ngoɗo hen wuuro ngam addude jaam e kisal G7 enseignant ji kame syndicat ji mumen moɓodiri subaka hande o ngam hollirde memata ni kereŋaji ni bikuji ala kala ko larata hen so wona wullitade maayde musidɗo mabɓe jangguino biyetenoɗo Basiru Mbayi biraɗo hande o to Touba ngam hollirdeɓe on noon wara koto commune mo Kaolack taw koye galle mo honno kene tolno e duuɓi 16 ɗon o wonno kadi o jangguinat omo arta e galle o ha mawɗo galle o hoolimo halfinimo gueɗe mum jeeygu kewɗe kankoye ɓiɗɗo oɗon mawɗo o gollidanno caggal noon nde ɓiɗɗo mawɗo o watti dirtide en koppareji o haalani mawɗo o ɓiɗɗo o noon mettini tawimo suudu makko lappimo toon sawru accanimo haw yalti aduna jeeyi sababu noon ɓe kolliti balɗe ɗiɗi maɓe mbat mettere maɓɓe ngam ndenka e kisal e pittali maɓɓe kala joni keddoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye accitgol Papa Alé Niang hanki ko fade banggue Guy Marius Sagna kame yaadi mum kolliti ñande aset paaduɗo henno ma ceppu yeeso hôpital woni principal de Dakar ko wona ɗum ko hanki yoga e ɓen jaydiyankoɓe to maison de presse kañumen hanki moɓodirino toon ngam yidde ɗumen ko janje liberté presse ko wayno Papa Alé Niang nde accitte on Papa Alé Niang taweteɗo to hôpital leeso muɗum binoɗo ñamata yarata caggal noon hanki o yaltini konnguli makko o holliti ngam ɗaɓɓande wonande avocat makko ko noon kadi e koreji makko e sehilaɓe makko e ɓesgu makko kala wonde wiide yo accu dossier mo himmirani o woni dossier ko fate banggue dossier ñawoje kame dossier ji armé kala o holliti ngam sababune ɓen on dossier o daaƴi ɗum o wonta même oɗon dossier ko wona ɗum ko noon debbo daraniɗo haqqe innama ade ɓatake mo windi woni mari lawolore jafuɗon mari lawolor on noon yaltinino ɓattake mum ngam hollirde wonande ko ɓuuri yawde on jaydiyanke biteɗo Papa Alé nde accitte ko wona ɗum ko noon galle jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal jabtima ɗuma leydi Sénégal ko leydi joguidi dimago mum ñawoji mum wellitari mum andude haqqe innamade
ɗon ɗo on jaydiyanke kalnoɗo ko fotani haalde tawete to hôpital ene toppita no feewi firti tan ko ɗin konnguli ɗi on haali wona konnguli poɗɗi yettade e nder leydi ndi Sénégal. to gudom jaheten to gudom to ene tawe ene to gudom famille Cissé taweteɓe to nokku biyeɗo Simba di Blanche toon kadi ko tana musɗo bannoɗo toon watti ndi ko tato nanguede on tana imam wuro ngo nonne kadi ne wonde agent tambiɗo cellal ɓalli wuro ngo kame joom galle on debbo baraɗo kamɓe kala hande ɓe tawi e juuɗe gendarme aɓe jeeyi sababu ko ñande 29 lewru décembre mayduɗo hen nando rewɓe ɗiɗo kaɓino ɗon hen goto fi goɗɗo ungal noon accani on wasi en fittande muɗum caggal noon ɓe jeehi ɓe jiiyoyi on tambiɗo ndun suudu safara wanniɓe certificat de mort woni tan wanniɓe kayit mayde nde ko mayde tan Allah arani on wona kala ko waɗa hen mayɗo juula loota mayɗo loota juula wira caggal mum noon haaloɓe wurone kala ha yetti noppi gendarme aɓe jeeyi sababu leskoji mbaɗa hen kamɓe ɓe mbiya teeɓa garten ko fade banggue ñawoje wonande kunkande kame sante yallah Ibrahima Jamme hanki darima e yeeso tribunal mo Thiès ngam jagguiredeɓe plante wonande on ɗanniyanke taweteɗo to États-Unis d'Amérique on ɗanniyanke taweteɗo to États-Unis d'Amérique nottotoɗo inde Abe Ndiaye mo ganduɗa ittino haalis fawe jungo Ibrahima Jamme yowma han ɗum galle on noon hawrite kunkande kame sante yallah ɓen kollitini mbawi wattandemo oɗon kalisaji kewɗi e sifa mbilewu kamɓe kala ɓe mbattidi ko toon to kaso oɗo procureur holliti yidde ɗum ko yoɓe taƴane duuɓi ɗiɗi e kaso ferme taw ɓe jiyata nangue ɓe pawe amende million ngaji 20 kopleje franc CFA ñawore mabɓe yanata ha laaɓa ko 11 lewru janvier nduɗo henna ndu gonɗen hanki conférence ko fati banggue yeewi askan wi Khalifa Babacar Sall suuti toon konngudi mum artude ko fate banggue ɓeena sarɗi yankoɓe ɗiɗo nangaɓe ndumba addunoɓe fitina toon to sur sarɗiyeji ha ñawana en lela e kaso lebbi 6 ɓe koliti maɓe ndaro ngam wadde défendre ko fate banggue parlementaire ɓeɗon ko wona ɗum ko ɓe cuuti toon konngudi mabɓe kolliti ñaɓe kolliti ñalawma janggo woni 6 maɓe mbat seppo mango no feewi hono no ɓe mbaɗirno ñande 29 walla mbiye ñande 30 lewru mayduɗo hen ndu ɓe kolliti maɓe moɓodir toon to place de la nation ngam ha hande wullitade gouvernement leydi ndi kamɓe yeewi askan wi kala cuuɗo toon konngudi muɗum ɓakkata tan koye mawɗo leydi ndi jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garanɗi en subaka hande o to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗi en ɗo e Ziguinchor holko kewi ina wayno rafi naati ga biyeteɗo fistil rafi o de yettima hôpital régional yettima Sédhiou yettima Marsassoum oɗo rafi de ko rafi jaggat ko ha feere taare e yahoɓe dow wuro jomum ene jaaha ƴiƴam e debo reedu kadi ina jagga ɗum no feewi rafi o ne yaawi koyngal no feewi ina jagga kadi hay ɓiɗɗo gonɗo e nder reedu e jibinaɗo ɗum noon docteur eɓe darima dadima pour wawde habde oɗo rafi e ballal laamu ngu nde wonno rafi o ɓe mbi ina hulɓini no feewi rafi o no jaggirta ni rewɓe ina yawri no feewi rewɓe ɓe no feewi so tawi no mima ɗon ɗanniyankoɓe Ziguinchor naɓe ɗanninoɓe to e caggal leyɗele ɓe jettima ɓe jettaki artuɓe wiyanoɓe ne dokke balle goto fof heeɓa million ngaji 20 wawa jogitade wawa gollade projet muɗum ɓe gullitima laamu ngu eɓe ciftina laamu ngu kadi ha joni ala ko naati juuɗe mabɓe ɓe goni tan koye jonde sowona caɓɓitali tan ɗum tan ɓe kiddori ɗum noon eɓe noddi laamu ngu yo waw yeccitade ɓe wawa walludeɓe ɓe mbawa gollade nde wonno ɗiɗo duuɓi fof koɓe garti ko ha joni eɓe ɗamini ɓe cuwa hebde ene wayno étudiaji ikat wonnoɓe Cheikh Anta Diop artunoɓe ɗo e Ziguinchor naɓe kamɓe dey holkoɓe mbi maire wuuro ngo koɓe mbino koɓe mbaɗi hanki ɓe joguima booluji ɓe taarima mairie o
ina wayno ko gulaali e luukaali ɓe dañi dental kewgal yimɓe heewɓe kadi balliɓe ɗum noon ina wayno kamɓe ɗe ɓe mbaɗi réussir koɓe mbino ko ɓe kangi ɓe gulli ɓe darima e dame ɓe mbaɗi ɗon fodde heure e 30 minutes eɓe taari oɗo mairie ɗo e escale ɗum noon ina wayno kanko oɗo maire ko ñamluno kode o yoɓama ha timmi ko wanno ɗum ñande 31 nde président haalata nde étudiaji Ziguinchor wonɓe to université Cheikh Anta Diop kamɓe ɗe ɓe joɓimo ha timmi ɓe mbaɗino waɗirno ni kankone kadi o dañi e ɗeɗo caɗele ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Toɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalla koye waldejo Amadou Isaga Kebe ɗum woni haalaɓe arab ko mbiyata yahuddul mar'u bima ya'tabir neɗɗo kala ko golli ɗum woni ko artata e muɗɗoma a haali ɗo hen fistil sen giwi ɗon ɗo leydi Sénégal Ziguinchor jeyeten ko toon to Mauritanie ha tan to Sehil Babi jeeyen ha to suudu safara ndo Sehil Babi taw yen toon sohna Farmata Samba Ba wonande gardiɗo suudu safara to fannu rewɓe leptaɓe to banggue viol walla joguiɓe ñabboji ko wayno fistila e gueɗe batuɗe ɗen gueɗe kala waɗoɓe viol walla fiyaɓe walla gañaɓe ɗin fannuji kala a haali hen fistil Farmata Samba Ba aɗa jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe min jiiɗi gartana min holko woni oɗo hen ñaw biteɗo fistil kewɗo arde rewɓe so tawi ɓe ɓesna ewa Sar Abdoulaye Saar rafi fistil ko rafi siyam rewɓe ewa ko rafi heewi ko heɓtade rewɓe surtout e nder ɓesgu e jibingol ewa rewɓe raseteɓe tawano goni sukaɓe timmani e jomum jogui ko wiyete bassin immature on joni kala nde jibini par voie basse jibingol normal tan tawana opération jomum no jogui risque probable dañde fistule obstétrical par ce que bassin o no waggiɗi donc so forsi ɓiɗɗo yalti hen tan no wawi addande ɗum ko wiyete fistule obstétrical awraji mum ɗiɗi foof renda mbaɗa communiqué e so waɗi communication woni aɗi coynodira aɗi jettodira taare ɗe no yetto to ladde to no yetto e nder taare he ko surtout noon kono foof awraji ɗi foof renda wona goto ewo jomum natta wawde nangude taare natta wawde nangude ladde ko ari hen foof telloto e ko ɗum woni fistule obstétrical e wona rafi sukaɓe tan hayimo won hen mawɓe no rafi o no heɓto ɗumen hen e hono mawɓe ngarwa taw ngatiwere nde juuta e surtout hoɗɓe to woɗɗi hôpital to e wonɓe nder ladde jomum ngarwa ngatiwere nde juuta so ɓooyi on joni no jogui kadi risque probable dañde woko wiyete travail prolongé on kadi no jogui risque dañde kadi fistule obstétrical e ronka kañumne ronka nangude taare ronka nangude ko ari hen foof nde jomum tintata tawra ko saami e ko haalandeɓe tan ko rafi o ko rafi no rafi foof siforini omo safro omo sella e joni noon rafi o omo sella omo safro ɗum noon ko sohna Farmata Samba Ba kala gonɗo e nder Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ɗo gonɗa hen kala so tawi a jokkodiri e hôpital mo Sehil Babi ene gasa ñande 30 nduɗo lewru ndu gonɗen ha 4 février ma safroɓe oɗon fannu garton to kiifa taw koye ballal wonande cetal mabɓe on g mabɓe o gam wawde safrude ɓen rewɓe wonduɓe hen taw hay mbuɗo a yoɓata tene kadi kala dépasse mo mbaɗɗa jettiɗa toon e ballal mabɓe dutte ɗum ha jettoɗa so tawi a ƴetti renseignement faade hôpital mo Sehil Babi Mauritanie ma heɓen ko ɓuuri labde to Mauritanie keddotoɗen gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed Wul Abdel Aziz jinnoɗo wadde voyage mum kikiɗe hanki o haɗama yettade bowal laaɗi diwoje ngal tunsi kanko noon wo holliti ɗum koye nder hello makko Facebook wo holliti hen mette makko mawɗe no feewi ko wona ɗum ko dossier makko mo ganduɗa guila tan 2008 ha yettanima 2019
on dossier tottiraɗo ɗum tribunal mo Nouakchott nden ñawore makko fadimo ko 12 janvier to tribunal Nouakchott ɗo ko fate banggue hujjiyankoɓe makko ɓen kolliti o heɓani kala ken wiye convocation gam nottade ko jeeyi sababu o haɗano siftinde on septembre 2022 kanko gan on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie o heeɓino ɗannade fade toon to Paris lamorgo leydi France gam yurnitoyade cellal ɓandu makko mo ganduɗa tuumaɗo ne borjini jawdi leydi ndi 41 milliard koppareje uguiya kiɗe ɗe temedere million koppareje dollar temedere million koppareje dollar kame daabeje e galleji e cuɗaji e matériel jonɗo ɗum woni ko woni e dossier ji makko Biram Da Dawriyanke sarɗiyanke baɗɗo jillu mum e nder diwan mo Dagana gam joɗodade ene tawi nder leydi Sénégal gam joɗodade e ɓen refusé en doga molto guila e caɗele bannoɗe hakkude leydi Sénégal e Mauritanie walla Mauritanie Sénégal o dañi yuɓɓinde yewtere gam erade dawriyankoɓe leydi Mauritanie kala nde gonata haɓɓere wotere nde tawno haɓɓere so timmi helde ɗum weeɓata sernude ɗum weeɓata so tawi ɓe goni haɓɓere ko nden ɓe mbawata folde laamu leydi Mauritanie kono so tawi ɓe gonani haɓɓere ɓe mbawata folde laamu leydi Mauritanie ɗum jeeyi sababu holliti sumgoji jawtuɗi jeeyi sababu wasdeɓe dañde polgu tan ko wasdeɓe wonde neɗɗo goto soɓe goni neɗɗo goto kamɓe kala ɓe dañat polgu to leydi Mauritanie keddoɗen batu jagorɗo hanki gaddiɗo e hittande 2023 e tawtorede hoorejo leydi ndi hanki waɗama toɗɗale kewɗe to banggue jagorɗo awo kame jagorɗo gueɗe leydi e jaccingol laamu ko fati banggue projet gurdam hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame société Sokma SA mo leydi Maroc taw ganda ko équipe frigorif taw ganda ko frigo ɓumnowo tigui ko fate banggue fruit ji kame lugguimaji mo ganduɗa ne wawi nawde kene tolno e ujunnaje 5 tonnes sifande hakkude gouvernement kame on société ma waw gollinde capanɗe jeeɗiɗo joguiɗo hen pinal e gandal 200 neɗɗo ne wawi gollade hen wuura hen gurdam mum moƴƴam ɗum kalnon ko yidde ɓamtude golle e nder leydi ndi Mauritanie batu jagorɗo hanki Mauritanie gouverneur keso toɗɗaɗo mo Dakhla Nouadhibou woni Wuldu Hammad kanko on biteɗo Mahi Wuldu Hammad o lomti ko biyeɗo Lihiya a Wuldu Cheikh Mohammed on noon woni oɗon pasto kene tolno e duuɓi 16 ngol woni go mum waylitede nder oɗon fannu to sehili baabi yuɓɓinama toon heblo balɗe 3 ko fate banggue heblude ɓen jangguinoɓe ha tente e directeur uji gardiɗi ko fate banggue jangde école en premiére kame scolaire ɗum kala ko ha jangguin leydi ndi ɓuura wawde moƴƴude e yuɓɓude e yoga e nokkuji gam garɗinde wuuro Nouakchott ha ɓuura yuɓɓude e joɗedi muɗum plage publique walla mbiyen place publique taw kadi ko gonnoɗo e mahede toon to leggal tujunina gasi ha laaɓi ñalawma hanki o e tawtorede koolaɗo kuuɓal jagorɗo e gueɗe nder leydi kame jaccikingol laamu e wonde koolaɗo kuuɓal jagorɗo kotki e boowe mo leydi Mauritanie tawtorede président région mo Nouakchott toon to tujunina kon place noon on place innira ko Ahmed Wuldu Hamza taw ko place ngarɗo ne waɗi terrain football ne waɗa lampaji mum panno solaire aji ko noon ne kadi ne waɗa gueɗe kewɗe poftorde ɗe ɓiɓɓe leydi ndi poti wawde arde fotade e ƴettude air gam foftade boowe ngarɗude gam yaltinde mbaadi nokku o ha ɓuura wawde ƴellittade to leydi Mauritanie keddotoɗen ñande talata nde kikkiɗe pawgol tuufere ko fadi banggue complexe université to tafrah Zeyna taw fawanno ɗum ko hoorejo leydi Mauritanie jaydiyankoɓe tato gañinoma hen ɗum ko pankar mawɗo yanno e dow mabɓe kono kadi andaka ko jeeyi sababu wonande ngol jangol subaka hande o hoorejo leydi tawtorama toon to suudu ñawore ndu leydi ndi conférence ko fade banggue ñawoje leydi ndi ma en gartoye e nder nde ɗon yewtere mabɓe so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde sen giwi
to leydi Mauritanie paren ko to leydi Mali hoorejo leydi Togo woni Fon Yasimbe waɗi jillu mum hanki o ton to Bamako lamorgo leydi Mali ngun jillu non ko jillu cehilagal kame golle hanki wo jippi ko ton to Bowala laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Senu jaɓɓimo toon ko hoorejo leydi Mali colonel Assimi Goïta wonde haarejo jagoɗo leydi ndi woni sokela kogel mayga kame hewɓe e gouvernement leydi ndi ton to galle Kuluba ɓe mbawi yewtide toon toɓɓe gurdam hakkunde leydi Mali kame leydi Togo jokkodirala hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko leydi Togo arti e yaññade ko fate banggue 49 koninke mo leydi Côte d'Ivoire dumbaɓe toon to leydi Mali ko wona ɗum ko CEDEAO yaltini hanki kayitola ngol kayitol non ɓe kolliti wonande embargo moɓe jogorno fawde dow leydi Mali ɗum ko 2 janvier so tawi accitano ɓen koninkoɓe nangaɓe toon Oumar Sissoko Mbal holliti ɗum haytinama Mali daɗi e oɗon fanno to an sogo ko suka jeeyowo carburant jahannoɗo e lawol fewde hedde nokkuɓe tin hamma kam woni pellaɗo kurala fellimo ko worɓe tato wonɓe moto kono andaka ko jeeyi sababu kanko noon ko ɗon e ɗon o wasi hen fittano makko bila accident walla mbiyen bila jango wannongo ñande hecci hanki o to nokku bireɗo Maraka Kongo e nokku bireɗo Kassala woɗɗani Bamako no fewi mayɓe wonnoɓe nayo wonti jeeɗiɗo ɗum wanno ko sanga 21h hen ɗiɗo ko sapeur pompier en ha ganduɗa waɗi otoji kewɗi duppaɗi hen jeyti nguɗon jangu jamma hanki o jeyti ngun jangu ko l'organisation état islamique walla ni mbiyena Al-Qaida taweteɓe e nder leydi Mali jagorɗo tambiɗo nden kay kisala leydi ndi wayaltini konngudi makko holliti site keso biyaɗo ene wode leydi Mali wona laamu ngu waɗi on site moɓe mbiyata sa yi hemum tan a heɓat carte ma d'identité biométrique o holliti ɗum wodani kala kam bawɗo siggude e site internet kartal bawgal wonde kala yo andu kam wona kartal d'identité national leydi Mali nde caggal nde gouvernement leydi Mali haɗi jaltingol céréal woni gawri kala ko fati banggue guura e nder leydi mum gam teskede woni nokkuji tawiteɗe leydi Mali heegene toon ene haɗa yeyde guura leydi ndi yaltude faade leyɗele goɗɗe teskama camion carsuɗo kene tolno 50 tonnes gawri tacciɗo diboli ɗo ñande nogase 7 décembre kan haala mawni ha yetti direction générale des douanes ɗen kolliti ene woodi kono on camion wona e leydi Mali sarsi ndin gawri ɓe giwi koto Burkina Faso ko camion Sénégal naɓe carsuɗo kene tolno 50 tonnes gawri wo tacciri ko bureau douane nokku biyeteɗo Herema kono koye poste Kerolam Burkina Faso Mali o yetti noon ɗon ɗo diboli ɗo to poste police tawne ɗoftimo BCT ɗen noon wonno ko nogase 7 décembre ko ndeno fuɗɗi taccuɗo diboli ɗo kono wona omo itti ndin gawri e leydi Mali sifti noon laamu leydi Mali haɗino jeeygu kala ka ene wiye gawri yaltude e leydi mum gam teskede heege wonɗo duumi e nder leydi ndi to Guinée Conakry tribunal mo Kindia ñaawi suka gorko nottortoɗo Moussa Camara bannoɗo accident kam dognanno oto on minibus ɗum ko 6 novembre 2022 ganduɗa on accident jeeyi sababu ha kene tolno e nogase tato neɗɗo mbasen pittali mumen hen jeetato ha hande ne tampini tawi e cuuɗi safara kanko noon jomiraɗo wallimo ko gañi hen ko heewani hanki o darima yeeso tribunal ñawore makko ngam hollirede ko kanko yeebi ha accident o waɗi duuɓi 5 e kaso taw yiyata nangue teni gadam yoɓa amende kene wona million ngaji 5 koppreje franc guinéen sen gewi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen vidéo kolliraɗo ene yihlo e nder réseaux sociaux taw kadi yaltini on vidéo ko T25 batu jagorɗo hanki gadiɗo wonande joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire Amadou Coulibaly nder commentaire makko wa arti haalande makko e nder oɗon vidéo o holliti on vidéo haalata hen ko suka gorko baɗɗo hoore mum jeeya koye nder leydi Côte d'Ivoire
kono wurno ko ton to leydi Russie to Moscou ko ton jaggano dumba e kaso kene wona dumunna jonɗo no feewi nde guerre Russie Ukraine ari ko nden groupe Wagner yaltini ɓe kaso kanko o hebla to banggue koninke hande o jogui ko fetel makko mo fellana leydi Russie ton to Ukraine ko wona ɗum ko laamu leydi Côte d'Ivoire holliti ma janggu janggande mum e nder vidéo ha ƴeewa so tawi ne wawi heptinde ko haali hen ko forme yasimbe hooreji leydi Togo bannoɗo jillu mum hanki toon to leydi Mali wattidi hanki kikiɗe ko toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire jaɓɓimamo toon Alassane Dramane Ouattara to résidence mum Cocody toon to Abidjan gam ɓe jewtidi waktuji seeɗa hade makko joftoyde to Lomé lamorgo leydi makko togganane jertina ɗanni yankoɓe leydi mum nde mbasata hebbinde koyɗe to Asie ha tenti toon to Sina ɓe wiyete hande ko daɗɗuji Covid-19 teskede hande o raaɓo ene heewi toon kala kam ɓoccitiɗo ha yeehi toon so arte nder leydi he koko joñete walla test lammuɗo toto waɗe e dow muɗum ɗum no ɓe jertini ɗanni yankoɓe somoytoɓe sene jaaha yo jaaha banggueji goɗɗi ko wona oɗon fannu to Burkina Faso capitaine ɓurɗo famdude duuɓi Ibrahima Traoré hoorejo leydi oɗo saaha mo goɗe ƴettude lefol laamu guila 3 septembre 2022 waɗi jilmum hanki to Bobo Dioula Sow wuuro ɗimmo ngo leydi Burkina Faso o holliti jonde makko toon ko hirjinde finoɓe toon golle e ɓamtare teni kadi e gembude ɓeydade sembolinde dadiɓe leydi ndi wo holliti Bobo Dioula Sow ko wuuro faggungu ɗimmo e nder leydi ndi kono kadi maɓe mbattu haqqillaji ha wuuro ngo ɓuura wawde ƴellitade e dow dosɗe muɗɗuma to RD Congo présidentiel 2023 biteɗo Claude Muyomba taw kadi holliti kikiɗe hanki o ma jee e sungoji o holliti ɗum noon koto nokku biyeteɗo o holliti ɗum koto nokku biyeteɗo o holliti ɗum koye nder leydi ndi to wonno to Lumbasi ko toon o holliti erago makko kankon gonnoɗo jaagoɗo o holliti ma o jeeya e diɗɗal ƴamoɓe wonande sungoji tijjaɗi e nder ndeɗo hitande toon to RD Congo to Guinée Équatoriale tato ɓattiɓe laamu leydi ndi ha tenti noon ɓattiɓe Théodore Obiang kañumen inde mumen limta e suudu ñawore ndu leydi Espagne hen goto ko ɓi hoorejo leydi ndi Guinée Équatoriale gam tumedeɓe lebte e piile kam faade tato taw kadi ganduɗa ko ɓen iwnoɓe to Espagne ene iwnoɓe to Espagne ne mbaɗi escale mumen ɗo Guinée ne pano to Soudan lepta lepte muste no feewi ko jeeyi sababu tribunal ngal Espagne windi inde mabɓe gam wadde hen leskoji luggi no feewi to Somalie armée leydi ndi holliti e nder lebbi nayyi nangui yooɓima pittali ujunnaje ɗiɗo combatta mo shibaba waɗoɓe boneji e nder leydi ndi wi hoorejo jagorɗo leydi ndi Hamza Abdi Bara on holliti ɗum ko wona ɗum ko jangu wannogo hecci limore mayɗe mum ɓeydima ɗo Somali ɗo 36 fittandu woni ko heddi e nder ɗiɗo hen attantaji ɗiɗi baɗɗi kabruji men to jewlam jaɓeri arab Israila accitama taw ganda ko arabeɓe taweteɓe Israila taw kadi hen goto nangano kene wona joni duuɓi 40 fiiɗum e kaso kanko on biyeteɗo Karim Younes jaro duuɓi 64 fi duuɓi 40 e kaso sabu o nangano ko 1983 gilden koye kaso wonno ko subaka hande o wa yalti to kasomo hadrim me tawe e nder leydi Israila o nangirano kankoye baaɗi ko tumedeɓe aɓe jooɓi fittandu koninke mo Israil najo siftinde on arabeɓe ɓe Israila caggal 1948 nde Israila leydi mum taƴa innira Israila Palestine naɓe arab wonnoɓe ɗon ha hande koɓe 20% ɓen ko ɗon keddino caggal ha hande ko pooɗe ndure woni hakkude Palestine e Israila ɓe keptinani jeytari Israila e oɗon nokku mo ganduɗa ɗo Israila hande wiyata ko kañum jeyi on woni ɗaccitaɗo subaka hande o jaɓɓama jaɓɓungal payidingal taw jeeya koye landal layika fatta
mo Mahmoud Abbas France Emmanuel Macron kaldigal hanki téléphone hakkude makko e nando makko Vladimir Zelensky hoorejo leydi Ukraine o fodi mawo neldu sarde combat ji taw ko armée légère faadi toon to keef ngam wallide Ukraine ha wawa dartade haare mum hakkude mum e Russie kono kadi o fodi maɓe neldu ɓeena kaɓirɗe ngam wallitade kuɓɓam caggal ko niɓɓere tan woni toon to keef Iran accitama toon taw ko actrice te comédien biyeteɗo biyeteɗo ali dotti taw ganduɗa komo duuɓi 37 nangganoɗo ken woni joni jonte tati daɗi e wargo ɗum ko caggal nde o walliti seppoji baɗannoɗi e nder leydi ndi subaka hande o Téhéran hakkude me France non tan ɓeydo yatirde caggal ɗum ko subaka hande o Téhéran woni lamorgo leydi Iran ɓe guddi institut goto taw ko française ko fate banggue 8 ɗum ko caggal des journaux ji leydi France jaltini qualificatif goto moɓe kolliri ɓe jiiɗa wonande leydi France jalkita ni république islamique de leydi Iran to Ukraine Erdogan guerre Ukraine Erdogan woni hoorejo Erdogan woni hoorejo leydi Turquie erima wonande Poutine hoorejo leydi Russie nde dartinta fiyande jeygue ɗum ko subaka hande o faade toon to leydi Ukraine AFP holliti ɗum ɗon Venezuela hande o wonti roi ɗum ko caggal duuɓi tati nde ɓe mbaɗano embargo taw wannoɓe embargo ko leydi Amérique siftinde on oɗo saaha mo gonɗen leyɗele occidentaux ji koko ɗurni pétrole Russie kono kadi soɓe ɗurnima pétrole Russie holtoɓe payata Venezuela pétrole mum Amérique koko ɗurnino Amérique arti e mabɓe ngam hollirde embargo maɓe mbanno ɗo saaha ɓe garti ngam ɓedde toon pétrole jokkude haɓade Russie ɗum ko caggal nde Amérique haɓino Venezuela Nicolas Maduro wonti roi ɗum ko caggal nde ɓe jogori ɓetande e wonande kene tolno e temedde 5 ujunere taw ko baril ko fate banggue pétrole caggal duuɓi tati nde leydi mabɓe yatiri caggal ngam haɗede ɓe yeyde pétrole mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en tikkiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena